Jam moƴƴo wale mon, bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe. Hande ko mawbare 19 silto hitande 2023, ina hawri e talata 4 mawlude hitande 1445. Fergo ɓurɗo ɓurnaɗo windere inneteɗo Allah inne, mo inde Allah innete, inde mum wone hen, yo en ñallu e barke makko. Julde mawlude ko ñande nasande alkamisa 28 lewru silto hitande 2023. Aboubacry Mamoudou Sy, gorko mo Madina Kaaje Pawe, o wi ko ɓawli e kosam fof jeyaka hen, ndaw ko selli. Natal meɗen hande teddinirama fedde holko mbiɗa pullo, fedde ɓamtare jowol, haalirde Matam e Kagulaɗe, haalirde Agnam ɓamti pulagu, Agnam Yarayaɓe. Kuɗol tandine simo jowol sawto koninke leñol mo cuuɗi meɗen Madina Kaaji Pawe, walli fo Fatimata Samba Ndiaye mo cuuɗi meɗen Kahayɗi, ene woni to sengo YouTube Amadou Aladji Ly mo Ndulumaji Funeɓe. Bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe, jiiɗaɓe to en ɗam, rendaɓe gurdam, yidde kam e fandare, yo joom jaam, waɗan en jaam. On jarama.